Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Docteur en. Haray ko paykum mon kun, almuudo mon kun, Souleymane Diallo woni on e lanndaade ɗo. Haray men hiwro on taw ko adii kon, men hiwro jamaa julɓe ɓen fof ka page Nasrul Islam ɗo e ka page Fouta Diallo ma référence. Haray ko Ahmadou Wuri en ɗiɗo, Diallo Ba, haray ko kamɓe seeni ka men ga, e fii jokkere enɗan e tawde kadi juuragol on. Sabu ɓe wayri ga seeɗa wo, haray hiɓe faala noon kadi naɓorande jamaa on ɗo ka page ji maɓɓe ɗo, ɓay alhamdulillahi no ndaareede, no siiveede moƴƴa. Haray ko adii kon taw, haray ko meɗen faala on lanndaade ɗo fii programme piiji buy, haray no way wasi waylitanike men, ma waylanike woɓɓe goo. Wano ko adii kon taw fii ƴamal. Hiɗen geli hari law, mawɓe men ɓen ko maakata ko yo kaari torano kaari. Jooni noon fewndo ɗo haray no existeede tun e tumborindire ɗen e fii dese ɗen, ko suka on arata toro mawɗo e, yani, jiwo on, e direct o resina mo. Haray ɗum ɗon ko honɗum maakanɗon men e fii no fewndori noon, e ko l'islam on kadi wi'i e ɗum kon? Allahumma salli ala wa sallam. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bi ni'matihi tatimmu salihat. Naam. Wassalatu wassalamu ala nabiyyi rahma sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'd. Assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa aleykum assalam. Ko adii kon taw ko saɗi mo, ko fewndi mo, ka mo, ka men. Fewndo ɗo, fewndo wo fewndo no mari ko foddi yewtude. Naam. Fewndo wo fewndo. Naam. Mari ko foddi yewtude. No woodi kadi ko foddi yawtude. Ko woni e yawtude ko mo faala seeɗa yawtude. Kono ko fewndi kon tawi, ɗi kala ko fewndi kadi neeɓataa, ɗi fokkitire ɗon fii ko arata. Hanki feƴƴi artata. Naam. Hannde no fewndi neeɓataa. Naam. En anndaa ko janngo arata. Kono yo Allah okku en sawaab. Okka en sawaab. Ko adii kon taw ndaarande. Ko en Allah neeminiri tagugol neɗɗanke, en toraaki mo ɗum, so waɗi. O waɗa en kadi julɓe, en toranooki mo wonugol julɓe. Ɗum wano enen ɗo, e mawniraaɓe, e baabiraaɓe, e maamasorooɓe buy e men, maraa baraaji naatugol ka diina. Hakke man ko hawni. Ko en jibinaaɓe e diina. Tawi kadi ko diina Lislaam. Inna diina inda Allahi Lislaam. Kono so en wattanaali yila, en ɗuɗɓe kam. Naam. Ɗuɗɗondiren enen fewndotugol ɓen. Naam. Wonaa fii ɗuɗɗagol kadi en feƴƴinata. Allahu akbar. Neɗɗo mo tawruɗaa moƴƴerande, o dullanii on, haray Allah weltoraa. Sabu mo weltoranaali yimɓe ɓen ko Allah rewni e maɓɓe hewti on tigi ko, haray o weltanaaki hewtude. Naam. Ko fii imminaaɗo, ko imminɗo on o hoyni. Allah. Mo hoyni imminaaɗo, ko imminɗo mo on o hoyni. En torki Allah waɗu en hawrooɓe e sawaab. Amiin. Yo Allah waɗu en daa'iman hawrooɓe e sawaab. Amiin. E hannde ko fewtuɗen ɗo, Naam. no woodi piiji buy amin. Naam. En torki Allah ittan en ko anndeeji ɗi. Amiin. O yawta bakkatuuji ɗi. Allahumma. Yawindirangol non, yawindirangol ngol no woodi moƴƴa. Ko ɗon addi yawondirgol ngol. O yawanii goɗɗo, wurin o yewanay mo. Ɓay o añanay mo teddungal. Hannde ko innetee ko réseaux sociaux, e hin huunde hiɗen waawi nde nafitorde, kono hiɗen lorritorde nde moƴƴa. Ɓay hiɗen hoynindirde e mayre. Si goɗɗo falji, si goɗɗo boyraama, hay fayda o tewi o bonni, wonaa ka réseaux sociaux o waajete. Tentinii wi'ugol kaariijo bonnii huunde kaari ka réseaux sociaux. A waajii mo ka wirtu. Wirtu. Wirtugol mo tun on tigi waɗi ka o ɓeydu bone on yo yaaju. Bonkiiji ɗin fof, Allah no añi. La ya'muru bil fahsha. Bonkiiji ɗin fof, innama harrama alaykumul fawahisha ma zahara minha wa ma batana. So innama fahisha ko attoto arde, so nguuri hay ka Pulaar en wii bonki, ko jeeno attoto arde. Ka ɓuri ɗum ɗon no woodi shirku billah. Ɓay ɗum kan Allah yafataako ɗum o maydi e ɗum. Jeeno, piiji ndanno ka Qur'aana. Himo yewti fii majji ton, o haɗaali. Jeeno e ñaamugol jawdi wonduɗo. O haɗuɗi ka ko ɓadagol ɗi o haɗi. Ɓadagol. La taqrabu zina, taw ɓadagol. La taqrabu malal yatim illa billati hiya ahsan. Si huunde wiyaama tade ɓade, haray si nde waɗi yo nde ewne. O way, o way. Hara ɗo hiɗen accindirayno, awa si en wallindirta. Hara ɗo hiɗen teddondirayno, eno he accindirayno. Hara en goynindiraali si en teddondirta. Min ko ɗum anndimi e ko fewndii kon hannde. Allah. Ko neeɓa hay seeɗa. Woɓɓe fillanike en fii goɗɗo no feƴƴini ka men. Wo woɓɓe wii hikkiiɓe makko ɓen, turren mo ɗo. Ko ko maayi ɗo, ko ɗum o foti sorrude. Goɗɗo wiini ko neeɓa hay seeɗa, o yaldaali, summa amatahu fa aqbarahu. Ɓe inni firi fa aqbarahu, o sorre mo ɗon, min noon to ɗon on, ka fa aqbarahu. Fa aqbarahu, sorre mo ɗon, honto ɗon on, fa aqbarahu, sorre mo kisan on minani. Kisan non no jokki ndaarande honno e hombo. Ka Nulaaɗo on mo ɗum ƴetta e suuke mum o, ko e tenen o feƴƴini, ko e alarba o surra. O waltuno. Da o surrata ko ñande o feƴƴini hari. Hari be goɗɗum goo kadi waɗe, be goɗɗum goo kadi tokke, yuɓɓite, si o gande. On ɗon non tawruɗen wiigol fa aqbarahu on firo mum. Kanko addani fa aqbarahu. Ko e makko nde jippi. Ne, ko aaninimmi ko muusimmi haa ka mi anndaa ka hatti e on qissa mo mi fuɗɗii ɗo. Ko ko wiiɗo surren mo gaa on, wo fii honɗum? Wo ko gaa heɓeten ɓe sirka buy ko juula. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ko ɗum e natton mo ka men. Wo ko gaa ɓe sirka heɓotoo ko juula mo. Miɗa anndi hitaande mi arti ɗo 93. Mi tawtuno ɗon sifa on qissa. Musiɗɗo men goo, Konakiri ga maayoyi Fuuta. Mojobere makko nden wi'i, "Aree juulitoɗen mo, ko ka leydi sirku o maayoyi." On to on leydi sirku maɓɓe ndi. Ko mi jiɓi, ko ɓe wi'ooɓe ɗum, si wi'aama ɓii sirkuɓe, si ɓe weltoto. Weltaako. Awa, ɓe anndaa ko ɗum e gerte. Awa, ko e ɓen sirkuɓe ɓe sirti dow Lislaamu o, ɓe anndaa noon si ko sirto no newndira, e si ko sirto barmingo. Mi anndaa si na barmingo. Ko gaa heɓeten ɓe tawhiidi ko juula mayɗo men o. Seedee noon o insisti, ɓe inno a gasi juulen mo ɗo hatta o natti. E misal kanko e wi'e makko, hara ɓe tawhiidi juulii mo soya. Ene, ko noon wonirɗen. Wallahi, ko woni mi waɗaa e ɗiɗi. Ko wonde en hewtaaki ɓe. Ɓe yahaano. Ganndal tawi ɓe, ɓe heɓi ngal ɗo. En yahi, en kurkurunori huunde, en heɓu seeɗa e ko ɓe heɓunoo kon, naa fii buy mum, naa fii fof. Allah. Ene ɓe defte ɗe ɓe winndunoo, enen hiɗen winndude ɗen jooni. Ene ɗe ɗe ɓe winndunoo, hiɗen waawi hay firde ɗe. Ɓe selanooki hay nokku. Alfa Ibrahima Sambeer, fannuuji ɗin jeeɗiɗi non hari himo ɗanni ɗi, ko ɗum si ɓe taarannoo mo himo jaasi duuɓi. Qur'aana e gannde mum, hadiisa e gannde mum, Tawhiidi e usulul fiqhi. Fiqha e usulu mum. E nahw, sarf, lugha. Ɗi jeɗɗi non. Alfa e ma, Alfa Samba ɓuri e maako ɗo. Ko ɗenndinɗo ɗi, ɗannuɗo ɗi fof taarante. On taaranan. Honto ɓe janngoyno? Honto ɓe janngoyno? A yiyay no hunjiiɗo hay Maqamatul Hariri ka lugha. A yiyay hunjiiɗo, honno Ibn Aqil ka nahw. A yiyay hunjiiɗo Muktasar Khalil ka fiqha. Hari ɗum no woodi e maɓɓe kala. En wonti ka Akhdari. En wonti ka fasl, babu awwal on taw ka Akhdari. E woni ka awwal ma yajibu haa ka fasl, en wonti ɗo. En sonkay woni nani, ganndal heɓaaki taw. Ɓay needi noon heɓaaki. O janngi, o ne'aaki. Haray ko ko sonko. Allah noon ko o wi'i iqra, kono ko bismi rabbika. Allah. Ko innde jooma ma janngirta, si naa heɓataa ganndal. Iqra, kono ko bismi rabbika. On jalike? Awa sifa ɗin fof, ɗin sifa ɗum ko lanndi ɗon ɗo, ko calu e ko woni ko hen. On jentaaki yennindiron ko wonɗen e waɗde. Enen ko enen ɗum réseaux sociaux waɗani. Awa anndi toon noon, ka men Lagine ɗo, diina kan mbii ka laamora, e mbii leydi laamora hara ko diina kan, innde almamaaku, diina, ko telen 400. Kono ko ado ɗum kaari gaa. Ko ɓayti ka woni ka ñiiɓi, si ɓen ɗon, si a waɗa almaami. Yo laamo diiwe ɗen tati noon. Diiwaan ɗin 19 noon. Ko hari ɓay lanni ñiiɓude. Kono, wonaa mantugol ka men gaa. Kono ko wannoo Madiina haa diina kan ñiiɓi ton kon. Fof sugu mum ngay sinaawa mum wanno gaa, si ka ñiiɓi gaa. Ko piiji ɗiɗi tun mi jonnata misal. Qur'aana wi'i, "In yakun minkum mi'atun sabiratun yaghlibu kam alfa." Wo 100 e mon ñiiɓuɓe no waawi foolude 1000. Ñiiɓuɓe on yaghlibu alfa. 100 yo darano 1000. O addi noon ɗiɗaɓo ngoy, "Al-aana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum da'fa. In yakun minkum 20 sabiran yaghlibu mi'atayn." Jooni ko gooto. Ne. "In yakun minkum alfun yaghlibu alfayn." Jooni ko gooto daranto ɗiɗo. Hari noon ɗa ko gooto daranto ngelo 10. Ko honɗum woni ɗum? Fewndo aaya o ɗa jippi, hari ko ɓen fewndi. Ɓe diina kan terori ɓen. Ɓe ñiiɓi, ɓe suusi luttugol e jihaadi, hari ko ɗum woni haaju maɓɓe. On tuma hari 100 daranto 1000. Ɓe foola ɓe. Ɓay ɗuuɗoyaama, ɗon ɗuuɗe ɓen jooni haa feƴƴiti, ɗum ɗo ɗan ɗon ko. O wi'i 1000 si daranke 2000 ɓe foola. Ɓe jonnayi on ka 100 ɗa. Aaya on taw ko 100 darani 1000 wo ɓe waawi foolude. Badiri ko 100 darinoo ka ko 300. 300. 313 ko fanɗi ko ka. Ɓeya ko jelo ɗum telen. 1000. Telen 1000. Naam. Anndi hay ɗa hiɓe ɓuri 100. Homɓe fooluno? 300. 300. Kono on 300, wonaa 300 jogiiɓe haala wano ɓeya jogori. Sen suɓindirii jooni on tawi ɓe hewta hay 100 maa ɓura. Ndaarande so on hawtitii jogaaji woodunoo ɗi ɓe joginoo ɗin e feere nde ɓe ko ɓe fewndodunoo kon, on taway ko darnde 100 ɓe wonnoo. O geltike? Amma ka men ga, jihaadi waɗaandi ndin tigi. Diina kan tutori ɗum, heɓi ɗaɗi moƴƴa. Ko talansan ɗo, ngel ko njeloyaanoo ɗo, 99 pet. Kono noon ko hebliiɓe. Ɓe tawoyi telen 1000, ɓe fooli ɓe. Na yo mbiyan ɗo 100 ga awa ɓuri 300. La, ɗo ko 100 jogiiɓe aala, hebliiɓe. To ko juhaaɓe tun, ɓe heblanaaki hare. Ɓe alaa hare fus. Hiɓe tampinaa kadi haa hiɓe feri neeɓaali, ɗo waɗi. Ƴewle maɓɓe fof ko toɓe acci. Ɓen 100, ɓe 99 fooli ɓe ɗa. Al'ana khaffafa Allahu on, ko honto waɗoynoo toon? Fatu Makka ɓay waɗi ko ɓe guluuji 10 arno udditi Makka. Guluuje ɗiɗo ɗon e jonte ɗiɗi tawi e silmuɓe ɓen heɓike ko tawta on guluuji 10 ɓe yaha Hunayni. Ɓe tawoya toon guluuje yimɓe. Ka aranun ɗum ko Hunayni eɓɓunoo foolude, kono arnooɓe ɓen toon, tawanooɓe toon, kono Allah yilti, julɓe ɓen fooli, guluuji 12 fooli ɓeya. Ko honno addunoo Allah jarriboo ɓe tawa? Ko ɓay ɓe inni e ngaal, en foolirtaake fantugol aɗa. Nulaaɗo maaki, na aɗa, na njelo haɗirte. Aka men ga kadi, ɓay janke waali kambani diina kan Fuuta, Almaami Timbo on nodditi koneeli ɗin, ɓe heɓi no guluuji buy ko e sifa ɗi a yaanooɗi Hunayni. Ko ɓe yaanoo foolo e jalde waali. Si tawii no ɗum waɗaano, on hari mo fondo, mi hay diina kan ga. Sugu ton, ko wannoo ton ko fof sugu mum waɗii ga. Ko wannoo ton ko fof kasi, sugu mum waɗii ga. Jiyaaɓe Allah, ɓe Allah waɗani en ga. No ɓe heɓiri ganndal hara na sigirgol haa. Sahaaba en ko defte jaɓi janngude. Ko ndeeɗa. Min kay goɗɗo wi'i o ko nde ɓaawo ɗo docteur en noon kañum ko Qur'aana tun, min an ko kayre wonde. Ɗo laaw ko Qur'aana tun ko jippi e mum, gasi wa mislahu ma'ahu, ɗum ko daarande sunna on. Oh, gasi. Kono noon wonaa nokku goo janngoy, ko nden Qur'aanaare jippii, nde jippodi e ɗum ko o faami nde ko. Allahu Akbar. Ko fa ala qalbihi nazala, nazala bir ruhul ala qalbika. Ko kanko tun jogii on miran ka Qur'aana fof jippoo. Voilà. Kala luttuɗo ko yo waɗu ɓe miran mum. Bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilma. Mo ɓe miran mum waɗira ɗum. Awa si tawi mi kaari kan ko menen ko Qur'aana tun men jokki. E an ko nde jokkuɗa? Jooni noon an wonɗo e wiide, menen ko sunna on. Menen woni yimɓe sunna. En ko sunna on ɓamata memo sina Qur'aana. Hay Qur'aana waawi caano mooɓindireede. Wonaa fii toɓɓe, naa fii mase. Ɓaawo mum duuɓi 50 nde waɗa toɓɓe en. Ɓaawo mum duuɓi 30 e goɗɗum nde waɗana masɗe, turale ɓoccal e dow e ley. Har no janngete sella. Kono hari ganndal heɓi, ɓuri annditee ganndal heɓi. Deftere winndaa. Wonaa defte ɗen ganndal heɓi. Defte ɗen ko ko annditiree ko anndaa. Defte ɗen ko ko anndintinniree ko anndaa. Ibnu Adama fof noon ko tagaa ɗum, anndu ɗum. Ko so anndintinte e si o. Wa allama Adama al-asmaa kullaha, on mbaandu wonno alaa e Adama. Alaa. Hare fof ɗen toon. Ka o anndini mo inɗe ɗen fof ɗon, oɗon mo ɓe e men anndi. Kono waɗi mo ɓe ko anndintini hannde kadi. Alaa. Jooni ɗi arooji gaa, Naam. enen ko yawindirano tun. Naani, naani, naani. Woɓɓe wiya ganndal heɓike jooni, ka yeddugo dey. Ko jooni kanko fuɗɗi ngal ka maɓɓe. Goɗɗo wiya diina kan, tawa tawhiidi o jooni, tawhiidi heɓino, koli. E anndaa ko honto o iwi, o ari ko honno o heɓi tawhiidi. Ko gaa wonno o anndaa so o yahi. Gaa hay o alaa e mum gaa so o yahi. Peewal heɓi ɗon. Sabi jooni goɗɗo wi peewal heɓike, tawhiidi heɓike. Tawa ɓe tawi meɓo Conakry ɓuri ka men, ka Fuuta, ka ɗuma, ka intérieur, e préfecture ji men ɗi. Haray o anndaa ko mo ɗuɗɗini kadi haala. No wayi contraire mum, goɗɗo goo wiino, min naali dey, wali warata Conakry, kono o mettay heɓude gaa. Anndi o ɗa no waati. Wo fiyon, wo ko ñaamugol halal laaɓungal, wali a ko heɓorta. Allah. Ehe, honto wonɗen? Halal laaɓungal, honto ɓura tanƴineede? Ceerno Dayeejo timmi. Kosan e Biraɗam, ko ɓe huutoraynoo kon. Ɓeynge ngen ko saaneteeɗe, ɓe maaka tagge bonnoy goɗɗo. Ɓe yara Biraɗam. Hakkunde ɓe Allah enen e ɓen ko on gootum. Ceerno Dayeejo timmi, daƴƴere duɗe Fuuta nden no jeyaa e mum. Nden timmi, Ceerno Dayeejo timmi. Hakke man ko Allah jaɓanaynooɓe. Ñande ko onon on anndaa gasa, argol e caangol, si ɗo woɓɓe no waɗde ɗum. Ko lummbooɓe. Fita on ti juuɓe. Sappo haa ɓe wiya yo ɓe lummbu, hara ɓe heblike. E jooni jiruɗaa fota on tuma. A uppa e ɓe, ɓe ngara e ɓuri kon, haɗay ɓe landa. Ñande ko ɓe sendi, ɓe waaki ɗum, ɓe waaki yo lumbu, ko ɓe lumbu. Ɗum ɓe suttorno ka caangol, ɓe ayni suddiiɗo tawi naano ɓe faalira ɗum. Ɓe ɓitti, ɓe hayni mo dey na ɓe ndaaru. Ɓe maaki Allah, iwde ɗo ta haynina. Iwde ɗum haa ɓe feƴƴini, ko haala ɓe tinata. Ɓe umaano koy, kono ɓe haynata ko Allah. Ko mo haynike, siya, ko ala kayit. Enen, sen torki Allah mo jaɓi. Enen ko maaba ko ɗinna, men janngi Qur'an on laabi wuluure. Hunde wootere, on woni kelɗaade. Wuluure. Ane, heɗa hooli ara ɗum ɗum kelɗuɗo. E kadi ko yimɓe ɓe yettoɗa torki Allah. Lanɗo yiɗa yawre, yiɗa yeyde. Mo ari wundike lanɗo on ko faala, lanɗo on wii mi waɗante, o yalti o yettike yimɓe, mi yettike lanɗo on ko waɗa, o wattande kadi. Ka, kono yimanten hay ko torotoɗen Allah. Waɗindiren doyi. Wallahi. Ɓe wi ɓe wano ƴamal. Ɓen nayi, to men ga kam, ko ƴamal bidi'a, ko desal bidi'a woni ga. Andi ɓe wiitike ko ɓe jibinande bidi'a? Wala. Kono ɓe wiiti taw. Wala. Ɓe jibinande bidi'a. Wo ko reso wonɗo wa ƴamude. Hay so alaa ɗo ngaysi mo e nganto. Hay so yahi kanko tun ɓe okkata. Ɓe minnaali dey lasli on. Lasli ƴamal ko resinan kaari. Hettuɗo e kaari. Kaari nga mi resiniima mo e hoore sadaaku. O yawi Abidjan. Tawa ɗiɗo no ɗon seede. Sadaaku on e himo. Dewgal mum. E misal, nayo no yona ko huma dewgal. E yondidora e nayo. Waliyu suddiiɗo e faalaaɗo resude. E ɗiɗo seede. Sadaaku on ara mo yooɓi. E yondinora e ɓeeɗo nayo. Ɓeeɗo yoni. Si tawi en heɓaali sina ɓe, wota on wii ngal humataake ɓa woɓɓe heɓaaki. Ɗum ɗon tawi watta en arton kadi. Accen ɓen nayo huma ngal. Tentinis ko ɓeydata kon occasion, yolnde wona e awditaneede tande laawo. Hay si yolnde feƴƴii, nde artataako yara woni yulnde. Haa nde yula yaha fes. O geltike. Ɗum hara yo ɓe ngumu. Kono hakkunde mon e Allah. Mboko baaɓe noddete ɓe nulaaɗo on o maakaali ka sunna makko tigi. A'linu nikaha walaw bidduffi. Ene feññine dewgal nayo ngaray ngal feeñi. O feññinire desal hay si ko dundu. Dundu noon ko seede e ɗaaka. Kono o maaki si ko dundu feeñirta, feññinire ɗum. Hakke man ko taalibaaɓe men, mawɓe men ɓen. Ko ɓe reeninoo e fii fof e añaaɗi ɗin kon. Ɓe jaɓuno duffo on kono ko tabalde ɓe wanno. Tabalde nden ɓe tappay on. Na ɗum ɗum de tappete. Na jimbeer ma kero, na ma genger ma honɗum. Ko tabalde nden. Ɓay ɗum ɗon, ko anndinir ɗum, ko fewndi, ko nodditir ɗum jamaa. Tabal tappi ko ɗum waɗi, ko kaari resi kaari, haray ngal feeñi hay si daraani. Jooni ɓe mo ko baaɓe noddaaɓe. Ko anndirta, ɓe maaka jooni noon, ko hombo woni seede ka gorko, ko hombo woni seede ka suddiiɗo? Hay e wuluure arɗen ɓe wiyay ɗum haa jooni. Eɗon anndi ko honɗum addi ɗum? No wayi wa ko inneten ɓorun loonde. Ene, loonde ko honɗum fuɗɗora ñeɗiraneede? Koru. Ko koru. Ko koru. Awa haa jooni kan no wowlo, korun non alaa. Korun alaa yaade e loonde fes. A, e wiye horde ñiiri. Kono ñiiri non alaa jooni. Hari law menen koye man to ɓe na kooli wa, ɗum na horde. Ko kon kun nawal. Ari tankon wal. Ari kopiwal. Ari jooni plateau. Plawal. Mais nano jokki. Kono haa jooni ɓe korun loonde. On waɗugol ɓen ɗiɗo, ko ɓay hari no gasa hara, ko kara ɓen ɗiɗo tigi heɓol. Ɓay wonaa wonɓe wo, ko ɓe o hooli ɗiɗi, ɓe o hooli ɗiɗi. Ɓe jaɓanta, kamɓe ɗiɗo. Jooni noon haa jooni, ɓe innay ɓe, ɗo ngeli kono ko haɗi ɓe accita, ko Qur'aana kadi woni. Ɓen heftum tigaga baynina. O woni o ronki, o tawi ɓe ɗumanni. Fab'asu wonunde hakaman min ahli wa hakaman, ko heɓulgol hakamuɓe ɓen ɗiɗo, tuma haa juyanoyi. Ma heɓulgol hakamuɓe ɓen ɗiɗo, fiyta lurral aroy haa ɓe ɓe ɗaɓɓe. Ko ɗum waɗi si min nayi tawaama dewal, min nawa onon ɗo ɗiɗo ɗo. Naa ɗum ɗo ɗum seedigal desal, menen ɗo fof meɗen seedi. Ka ɓe nayi, ko ɗum no waɗana ɗo. Ko damko fii tangal buuɗu. Wonaa ko sabbo haa ngal bona, inna moƴƴinti ɗum. On weltike? Jooni on, si tawi suka on ari wi, miɗo faala resde lan jiwo mo. An tun kanko tun e ɓe ɗiɗo. Ko selli ken a wiigol a resini mo. Ɓen no seedi. Kono hii, janngo si ɓe haɓoyi, o ari kadi o tawiima. O wi ko kono ɗaa mi kon mi jonniti. Eɗa sikka no metti fii. Metta fii. O maraama o hersi. O maraama o wanno takko makko. O maraama o accanta. Si tawi noon ko makko baaɓe o ardunoo. O wi min o ko bappa ni. Maa ko koto an yumma gooto ɓen. Yo o torano la. Si mo faala hay o arata. O yumminay ɓe wakiil, no sella ka sellata. Sella. Huunde tawde no sella, tawa noon nde wowtaama, e nde nafi kadi, ko ɗum inndirten ɓe nde acce. Existe. Na ɗum, na wiigol dey ɗum to, na ɗum walla si. Naam, naam. Kono ko wiigol sina non, dagataako kamɓe anndi kay tigi. Acce haray seedigal welay fii ha si ko ɗiɗo pette okkondirta. Hay gorko on, ɓen jiwo wiigol mi jattiti, na kamɓe ɗiɗo tun. E ko ɗum. Ko mbo o hersata jattugol ngol. Ko mbo o accanta. Jattiti si fiɗi ha o muutaaki. Ma kulol Allah ngol tiiɗa. Mi jattiti, ko min okkuno, mi jattiti. E no sariya on jaɓa wiigol mi jattiti. Nayi. Oɗa kadi na yo jonnitir, no jonnitir mo. Haɓanka mo, woɓɓe ko no jonnitirta. E ko non, na waɗa o edda lebbi tati, o fanndi mo ka to mum tiyata. Ko foti hara heɓi lebbi tati mbiyo o accita, si mawɓe ɓe ngannda o accita. Ko seedeɓe ɓen ɗiɗo ɓe o seedinno ɓeru mum ko ɓe wonata. Ɓeru ɓen kadi watta seede o acciti, ɓen seedo o acciti. Tawi lebbi tati o yetta mo non o nakka. Fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Jooni min arten non o ewlondiro. Hay sen waccindiray. Sa en ɗuɗɗin ka ewlondiro, sina ɗum en wiccindiray ko ɗum. Yon matti mo yiɗi haa o waɗanay añamɓe, mi naali ayɓe, kono añamɓe heɓa. E mo hoyni noon teddinaaɗo. Fuɗɗorima kanko o jaasi. O bonni innde o yakkati. O newni kadi, o newnani ɓe buy ɓe waɗano bone. Ene ɓaare en du bonni sibu ɗum ɗon. Hannde kadi bonnere nde wela fii. He, so goɗɗo boyraama, wonaa en wallu seytaane e hoore makko. Ene Allah reena o haa o bonni. Hiɗa yurmee mo ɓuri Allah. Hiɗa mettini bonnere ko waɗaa kon. Ɓuri Allah ko tikki ko bonnere waɗaa kon. Oɗum hakkilo mo ɗum, fii on mo waɗani en noone suɓagol. Hay aljanna e hittude. Kuuroowo duuɓi 10, 20, 50, kelle kiiwe, hay o rewi Allah ɗin fof, ɗum yonay ko jonna mo aljanna. Wonaa ɓural Allah naatiroyta mo. Kono inna bima kuntum ta'malun. A tetti ko. Hum darajatun inda rabbihim. Li kullin darajatun mimma amilu. Ene, ɓe mari ko geren hakkunde ɓen e Allah. Haa tawata ɗum wonay aljanna joddi mum. Na ko anndirton hiɗen hawji wumbi. Mawɓe ɓe ɓe yawanten, kamɓe ko Allah ɓe toroto. Ko yo Allah welto ɓe toroto. Ko ɗum ɓe ɗaɓɓayno. Enen ko aljanna faalaɗen. Ko yiite o. Si mbaɗi goɗɗum ko fadde, yo Allah waɗu joddi aljanna. Ene, hiɗa sikka aljanna, si tawino aljanna waɗaama, hara ɓen wondeteeɓe ɓe Allah waɗi yo wonde toon alaano, hannde ko aljanna? Ko welni aljanna ko wondeteeɓe toon. Haa ka tawata yiigol Allah tigi no faƴƴinaa toon. Haa nde waɗugol yo Allah, wiigol yo Allah waɗane joddi aljanna. Barrage joyi ko fanɗi wonno ɗo e aljanna. Nawna. Ko ɓuri ko. Maaya. Lanndite. Immintine lanndite. Ñaawoye. Rewa hoore jahannama. Ko gaɗa toon aljanna woni. Ene, joom aljanna ko toon woni ka alaa ka o bada. Alaa ka o. Jooni non, hannde torotoɗaa ka barrage joyi woni hakkunde ma e mo ngari toroɗaa ɗaɓɓaa weldigal an e jom ɗum ko faalaɗaa. Sa weldi e o, he, weldu e o, jom ɗum ko faalaɗaa. So weltike aljanna ko bonus. Allah dandu so tikki, hara yiite fan. Ça fait haktu mo Allah tikkani, yiyataa goɗɗum ko woni aljanna. Hay yiite ngen haray, ko ngen ñippanta mo hersa ka o wondi ko. Noone ɗum. Ko hersoyta Allah. Eɗen wiya jooni, moyi Allah no hersoyi, moyi hiɗen yewta. Inna, ko fii Allah waɗiri ɗen. En nafay mo. En danda e mo lorra. Ko waɗɗa kon ko fii on. Mi nali a anniyo ko ɓii ma, ko ɓii ko fii yo Allah welto, kono si Allah weltike, ko honɗum nafata? Hara na. Ɗaɓɓi ka ɓuri helude ton. Allah miɗo ñaamude ɗo, a jaaraama ko okkoɗaami ko mi ñaama ko. Kono Allah mi torike ma haari non. Ko anniyo ɗum? Ɗum ɓe wiye, yewti low ɗum e way. Ne, kono naa ɗum, Allah arsikila a jaaraama. Waɗana an ɗum sembe fii tottugol ko welete. Hiɗa ñaamde, hiɗa mari baraaji. He, Allah wi'i en, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tagiraali jinna e yimɓe sinaa yo ɓe rewa. Jooni non, si en arii analysegol on yewtande, ko rewgol Allah tun woni. Yewtande nden le ko wi'i, ko aran en ɗoo ko rewgol. Ko ɗum tun wonɗen. No foti hara ko ɗum tun wonɗen. Honno wonirten ɗum? Ɓe hostindini ɗen. Fa amma man saqulat mawazinuhu, si tawi eɓɓirɗe ɗen selli, si tawi annuyeeji ɗin selli, ñaama, yara, resa, takkitoo, wonta e dewal. Si annuye boni, julde farilla e jamaa, hatta waylun lil musallina naata. Si annuye no moƴƴi, haray ko e dewal tun wonɗaa, hay e ñaama, yara, resa. Naafigaaku ko hulɓinii ɓuri piiji ɗin fof, sirku woni dow ton, kono naafigaaku non e sirku no jokkondiri. Naafigaaku ɓay ko añugol Nulaaɗo, sallallahu alaihi wasallam, e anngal teddingol fii Allah, ko ɗum wiyetee naafigaaku. Ɓen non ɓe jantataako Allah ka ɓe jantoto. Ɓe jantoto kono naa buy, ko honɗum woni buy ɗum? Naa buy. Ko Allah tun ɓe torotoo mo. Ɓe torotaako Allah sinaa aduna. Aduna non ko ko kulli. O torike Allah, wonde wonde, ñande woo gokku, ñande woo gokku, kono hara ko fii Allah welto woni e toraade, fii yo ɓado Allah. Haray on ko buy woni e waɗde ɓuri toriiɗo Allah aduna on, ɓeru ko waawi toraade kon. Awa min naalta en toro Allah aduna, toroɗen mo, "Rabbana atina fid dunya wa fil akhirati wa qina," atina, ne, jonnu men. Jooni, ndeyɗa ɗen toro Allah fii aduna on tigi, yo taw haray ɗen torii mo annuye me'en yo moƴƴu, ko fii honɗum tororten mo o aduna, ko honɗum watten sen heɓi o projet mo montuɗen. Si finance o won kon ɓen kaake o finance. Si tawi koko ɓewi, si tawi koko mantora, si tawi koko sikkuɗaa, an watta ɗum. A waɗay 10 millions dépense ñalla. Hara ko a honɗum? Ɗum woni waɗooɓe ɗum, kono ɓen ko honɗum? Ko dépense maɓɓe, reedu maɓɓe non? Laa. Hombo ñaamata ɓuri jelu? Mi alaa wiide jelu. Kono hombo ñaamata ɓuri? Hombo nokkirta ɓuri junngo mum o? Alaa. Hay o nokkiri ɓuri junngo o maɗɗata. Hay hunnduko kon townata ɓuri junngo. Na hay ngo tew. Ngo tew junngo. Heɗata ka hunnduko. Ko townata. Woni heɓuɓe jawdi ɓen, ma wonɓe heɓde jawdi ɓen. Buy, ɓe wowata ñaamirde wa heɓoowo seeɗa ñaamirde. Awa yo taw annuye men no moƴƴi, si en heɓii buy, tawa en nafiray. Ahabbul ibadi ila Allahi anfa'uhum li ibadihi. Ko ɓurani Allah jiyaaɓe ɓen fof ko ɓurɗo nafude ɓe fof. Awa anndi yo ko heɓataa kon, ko yo Allah wallire ɗum fii no nafira. Ko ɗum waɗi a mettataa fii ka labidal. Ka ngeygu, a waɗay nde. Ka soodugol, a waɗay nde. Ka ñawlo e ka ƴantugol, fof mum a waɗay nde. Fii on o ɗaɓɓataa kon ko fii Allah wonɗa e ɗaɓɓirde, ko ɗum si waɗa doy fof mum. Kono si tawii ɗa sikkude a alɗay, alɗa honɗum? Ka wonɗaa haa darnuɗaa ɗon, ɗa waawi wonde ɗon haa maaya. Ɗum ko darnuɗaa, anndi wonaa fii maa. Ko ka woɓɓe darni, wonɗaa haa darnuɗaa, an kadi a darno ka woɓɓe woni. Ko baraaji heɓataa, iwda e on tigi maayi. Ko ɗum sadaqa jaariya. Haa ɗo min ko haalinimmi ko, ko koye alaa e waɗitirde ɗum. Kadi janngay seeɗa tun, sikka anndi. Mo janngi yo anndu o heɓii no ɗaɓɓira anndal. Anndal ngal na jannde nden ɓe ɓotta. Jannde nden ko annditiree ko anndaa. Ko ko annditiree ko anndaa. Ko goɗɗo foofi wo so hewtii winndugol deftere, o winndataa ko anndi fof. Ko goɗɗo kelɗi wo si ko deftere o hoore mum, o faamataa nde fof. O faamataa ko o janngi fof. On geltike ɗum? Ko ɗum anndirton? Jannde nden ko jonnde heɓorta. Jonnde noon ko haala Pulaar. Jooɗagol ko neeɓi e barmugol. E barmugol. Jonnde. Na? Naam. Si tawi noon mbete o jooɗike o janngi, kono na yo barmi, nareytana o alaa. Kono ngol sonko luulungol fof ko seede ko jannde heɓi na. Mo annda ngal heɓi yo waɗidire. Inchallah. E waɗiroowo fii Allah, ko e niveau Islam o woni, o naati ka suudu. Annduɗo ko Allah woni e waɗirde, ɓuri na kanko Allah walla emo woni ɗo yaka nasta'in ɗo. E anndo o wuri ko Allah woni e waɗude bagoramo, ko on woni muhsin. Maqamatul Islam ne ɗumen ganndal ngal kadi ko yettontude en ɗo, kono ko reeni o ko reenagol ngol, yaajinta on tigi Allah. Yo Allahu okku en sawaaba, o okka en sabu moƴƴo. En torike Allah sawaaba e sabu moƴƴo, e kutu e polgal. En torike Allah, jamaa Lagine, jamaa julɓe men fof, kono jamaa Lagine. E ɓen ɓen fof. Yo Allahu yittindin ɓe, fottina ɓe e hoore ko nafata. Waɗa e wallidinooɓe, na fallindirooɓe. Ko ɓuri fanɗude kon, so en wallindirta, hara en fallindiraali. So en teddondirta, awa kono tawi en hoynindir. Tawi wallu seytaane e hoore ɗimmo men o. Ndaari ko kaariijo waɗi, hewnoɗaa ɗum, aduna Allah fof ko nani. Kaariijo na non waajorte, ko ya yew. Sa tanƴinke himo jaɓani. Na ɗum ndaara mo tanƴinɗa himo jaɓani. Rewa e waɗa ɗum. Ko bil hikma, wal maw'izatil hasana, aw billati hiya ahsanu ka jidaal. Kono o sonko waɗugol ka réseaux sociaux. Ɗum na wurtindirgol de, haray on ko wartindirgol. En torike Allah sawaaba. Ok, haray Modi Amadou ɗo no mari landal.